Ko ɓuri laaɓde ka e pinal fulɓe, aɗa tawa yo huunde sanne nde jejjiɗen. Ɗum noon hannde hono ngatten enen faa mbaawen moƴƴinde tuugtorgal, caggal ko Amadou Hampâté Bâ en kaalno e Afriknaaɓe, caggal ko ɓe cifino, o haalino geɗe kuumen, o haalino geɗe furfurundu, o haalino heen geɗe nagge, o haalino heen geɗe durgo, o sifinooma heen geɗe keewɗe. Mais ɗum ɗon fuu aɗa tawa furfurundu yo cippo wonno, yo jahono sonnoyo kosam. Kanko wonno mawɗo sippooɓe, kanko annduno sirruuji ɗi fuu, ko sumalle kosam haalata, ko bolon haalata, ko burgal haalata. Kuumen kayne wonno gaynaako, wona durnoowo o, gaynannooɗo dabbeeje ɗe, aɗa yaha fa ɗe keɓa ɗe ñaama. Kanko ne wonko o jogino heen, woni kanko annduno sirru sawru nelɓi, kanko sogguno dabbeeje ɗe, o forliti lelli, o haɗi ɗi naatde, o haɗi koobi ɗi waawde hontude ga e nayi men. Ɗum e hono mum, kanko ne o neɗɗo mawɗo o wonno on saha. Mais ɗum fu jooni sa laari, ɗum gollirgal koy, so furfurundu laatni ko mawɗo cippoowo fof, hannde nagge woote no waawi ɓireede nde furfurundu waawana kosam mum. Hannde njiɗa pullo cippoowo e daande laabi no. Mais jooni hono mbattirɗen ɗum ñeeñal hannde, fa ɗum yaawa waawa yaadde e renndo hannde? Noy ngattirten durgo hanki ngo ñeeñal fa waawa yaadde e renndo hannde? Sabi ɗum gollal, ɗum wona pinal. Il faut que yimɓe annda seernda pinal e gollal. Pullo ana rema, wona hannde. Pullo yo duro, wona hannde. Pullo yo awo, wona hannde. Pullo yo tafo, wona hannde. Pullo yo ɗato, wona hannde. Pullo yo awoowo, wona hannde. Pullo yo cehoowo leɗɗe, o labo, ɗum jaati waɗe mbiya labbo, o laboto lekki, sa waɗe makki ñaamde, a ñaami fof, warataama. Sabi leɗɗe goɗɗe noon, sa sela waɗde ñaamande, ñaama fof, ɗe ngarete, ɗe mbarete, a maaya. Leɗɗe goɗɗe anni ɗon, sa sehiɗe kasi, a waɗi heen ñaamande fof, a nasi ñaamande nde, nde wayloto. Ɗum ko de décomposition, nde bona. Ɗum ɗo fuu yo mecce ngonno. Hannde, pullo jibinto heɓa duuɓi 100, o yiyata lahal saka to ñaama heen. Ɗum noon hannde, si mbiyeɗen mbasoro tan, sehde. Sehde yo mecce wonno, ɗum woni gollal. Si mbiyeɗen mbasoro durgo hannde, mi e hono men jibinaaɓe e ley galle mawɗe ɗe, sa ɓami 100 amen 99 ɗe, min mbaawa fay raɗaade ñalel, illa ka min jooɗo, min ɓira. Wallahi, goonga jaati. Hol e amen hannde baawɗo soppude sawru rewa e nagge? Ɗum fof ɗum wonti golle baylaaɗe. Ɗum noon yonto fof e gollal mum. Neɗɗo fof biiɗo ma durgo e pinal, joomum ni min kam e tawi ana yiɗi durgo. Durgo ana haani yiɗeede, kono o haalaay ko durgo woni ko. Durgo yo gollal. Neɗɗo fof biiɗo ma sehde, ɗum woni ɓamde leɗɗe ɗe ene sehade, yo ɗum pinal. Aywa, omo yiɗi yo ɗum won. Ana woodi, ana wata ɓe jogii jime, ɗen ne mbaawi waɗeede rekondi. Jime ɗe ko ɗe ngonno, faa yimɓe keɓa softineede, na ɓe keɓa heɓde faa jooni ko mbiyen softeende, waawde yeeyde geɗe nannduɗe e lehe, geɗe nannduɗe e ommbooɗe, geɗe nannduɗe e beɗi, ɗum e hono mumen. Sinno pullo debbo e hoore mo humanino to banngal cañu, kanko jaati ñañanno kore makko. Na wona? Ɗum e hono mumen. So neɗɗo wiima hannde mbayla, wayluɓe hannde hol baawɗo waylude? 100 baylo fof hannde so woodi ko gooto waawi waylude. So a nani waylude ni ko njamndi ndi, ndi ooñinoondi, pooccinaandi. Na ndi fooccinoondi, ooñaandi. Ɗe heen mbaɗe jambe, ɓen mbiya coppirɗe. Ɗe heen mbaɗe bafɗi, ɗum woni ko taƴirte huɗo e goɗɗum en. Ɗe heen mbaɗe cakkaaji, ɗe heen mbaɗe ɗum e hono mum en ko nanndi heen. Donc, neɗɗo fof biiɗo mo ɗum ne, yo ɗum pinal. Wonaa goonga, hannde naata luumo, mbiyaa ɗo ndaar toon ko baylo fewni, mbiyaa ɗo sooda. Ana famɗi ɗo yiyetee. Ana waawa. Inɗe ko wonnoo toon ko, no ɗum wiyetenoo. Hono no mbiɗen, oɗa debbo haali, Ben Nour o no haaliri ni, wiide ɗum ɗo fuu no ana foti artireede e ɗemɗe men. Ndenen noon no ɗe mbiyetenoo. Hoko wonnoo hootonde, ko wonnoo ŋeñamaare, hoko wonnoo cakka, hoko wonnoo jaw, hoko wonnoo babeeru, ɗum e hono mum en, hoko wonnoo feggere. Ɗe pegge, ɗe mbattenoo ko faddunde ndaw, woni ɓe kasi ana mbiya hono no hoodere ni, na ɓe ne mbiya étoile de David, étoile de David, hoodere Daawda nde. Ɗum e hono mum, hoko ɗum haalanno, hoko ɗum wonno. Gallaaɗi burgal ko wiino, hoko ɗum wonno. Ɗum fof won ko firtata. Takkere ginal, hoko addanno fulɓe jogaade cumal takkere ginal, hoko addanno fulɓe jogaade cume tati ɗe. Ɗum jaŋte, ɗum haalane sukaaɓe men, ɓe njima ɗum, ɓe annda ɗum, ɗum waawa yaadude e renndo hannde. Kono wiide ka, ɗi ɗum wonnono. Yo ɗum wuur no ɗum wuurno, ɗum pinal faa jooni yimɓe ene manire ɗum. So a yehi renndooji ɗi hannde a yiyata toon. Sabi, walaa fof mo njimton ne haala haala ndema. En ɓura heddiiɓe waawde remude no. Walaa fof mo njimton ne haala haala mbayla jale ɗe no pewnirteno. En ɓurani heddiiɓe waawde remu, en ɓurani heddiiɓe waawde waɗde mbayla. En ɓurani ɓe jogaade kaŋŋe, en ɓurani ɓe jogaade kaalis, en ɓurani ɓe jogaade, il faut que ɗin wasuuji kadi enen ne laare. Ɗi sa'a majji nde enen ɓurno. Mais ko ɗakkiɗen e majji ɗi natti ɓurde hannde yimɓe ɓe ɓuri men ko. Mi haalnima ɗo, mbimi jooni, kamɓe ɓe no moƴƴi noon Toguna. Wala fuu professeur mo kaalanmaami innde mum ɗo, ɗum woni docteur Riali. O wi koko sakkiti ɗo ko, kanko égyptologue, neɗɗo kumaniɗo geɗe Égypte. Enen koye men jooni, sa namdi meɗen mbiya wonde enen jaati iwɗen ko Égypte warde ka men ga. Enen jeyno Égypte. O haali e nder colloque o wiide kanko e hoore makko, nde min jewtidi mi e makko, mi won jaati fay image uji mum ɗi ɓammi e mbaadi vidéo, mi won hen ɗi ɓammi ɗi mbaadi ɓamtaade, woni ko mbiyeten audio ji, na ɓen mbiya ɗum lefol. Omo haala hen wiide mi e makko jaati min jewtidi, kanko ɗo sakkitiɗo wona e jaati fay duuɓi 5, 6. Ɓe o jannginta, woni almuɓe makko na ɓe ana mbiya taalibaaɓe makko ɓe mbatti namnade mo, hol ko Égypte naaɓe mbaawi maandinde e haalde e geɗe pinal Fulɓe. Nden jaati woni ɗo fuɗɗi anndude ka goodal Fulɓe gaay no ɓe ngardi gaay. Mais mo anndi toon dogonooɓe. Wi, ene jannge toon. Wona ɓe jannge batte ɓe Gindo en, malla ɓe Tolof en, malla ɓe Tembeli en, malla ɓe huɗum e huɗum en. Enen noon ndillen fof, en Jalluɓe de, en Baabaaɓe, en Soosooɓe, en Barinkooɓe, en ɗum, en Kelli en, en Boli en, en Njaay en, en Caam en, en Bari en, ɗum e hono mum en. En nanaay toon fof innde e jammoore gooto e maɓɓe. En nan toon inɗe pinal maɓɓe. Sa ɓami jooni, kamɓe njogaa jooni mooɓondiral gonngal ngal ɓe mbiyata faa jooni Sigi, baɗowal e nder duuɓi 60 fof laawol gootol. Ɓeen ne, yimɓe heewɓe kaali ngal toon, njewti heen. Ko ɗum woni hannde pinal enen ngal njiɗɗen. Hol enen no mbaawɗen waɗde hannde faa mawninen Tenngaade, faa Tenngaade heɓa laatoo monument? Tenngaade, so en mbii eɗen mbaɗa ɗo jooni yeewtere mum, eɗen mbaawi waɗde heure uji 2 eɗen kaala. Anndal, na mbiyan miin e hooram tan pamarel ngel nganndumi heen, sabi mbeɗa jogii seernaaɓe mum, moodiɓaaɓe mum, waawɓe jannginde kam, faa ɓe maaya taw kamɓe ɓe tilaa ko ɓe anndi heen ko. Mais kamɓe ne so ɓe ndeƴƴi, holletaake, mawnintaake, waɗanaaka ñalɗi, yo Fulɓe ndentu tan, Jallo, Jakite, Sidibe, Sankare, hono mo en alaa, Mamon en ngiwito ngari ga. Sa naati galle ɗe, walaa fof monument mo njiyata binndaaɗo e fulfulde. Fay sa yana fewnira e innde Fulɓe, tawata ko ɗemɗe goɗɗe mbinnda heen. Sa yi Fulɓe 10 so woodi ko njoyo njeegomo ɓe potata nande fulfulde. Sa ɓami men 100 ko gooto jaati waawi haalande ma heen pinal ngal aldaa e manooje baawngal holleede e renndooji hannde, woni ko mbiyeten de façon académique, jaadungal e ganndal neɗɗankaagal hannde. Wadde ɗum ana haani laaren enen ne. Min kam mi yaani hannde ko pullo waawi mawninde to banngal pinal faa fotee Tenngaade tafo. Tafo. Mi yahi. Heddoto ni ko min kam mi suka. Anndal am no ana famɗi. Neɗɗo kadi sa yaɗa haala ni, a haalirta anndal, kaalirta ko faa annduɓe ɓe laara ko kaalɗa ko, hoto ɗum haani yaarude, hoto ɗum haani nawreede. So yimɓe ne ana njogii ko ɓuri Tenngaade hannde, ana mbaawi hollude. Sabi fuu en njoppi yoolima. Ɗum e hono mumen waɗde sa ɓami e pinal Fulɓe hannde ɗo yaaretee ɗo, ana lohi sanne, ana ɓuyti sanne. Ɗemngal Fulɓe ɗo yaaretee ɗo, ana lohi hannde, ana ɓuyti sanne. Ɗum noon, hono ɗiɗo kolokuuji, yaade e majji, walaa fuu mo njiiɗen to ana mana goɗɗo on. Annduɓe ɓolɓe njiiɗen to. Annduɓe ɓolɓe, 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 ɓolɓe njiiɗen to. Maani de, a ƴiwe maani fuu alaa. Walaa fuu ko njiiɗen to. Njiiɗen to noon ko hollitooɓe anndal pinal. Min hooram mi annda jaati, sa nani rumba fuu itta ko e konngol Kumba. Konngol anndumi ɗum. Rumba e Kumba woni ko yalti. Kumba woni ko yalti. Donc rumba woni ko mbiyeten e welo welo, na ɓe ana mbiya ɗum yambere. Kumba o wonno wuddu, ɗum woni bami wuddu, ko ɓe ngamiranno ɗum wuddu ko. Wadde sen njehi enen e teykoɗen ɗum. Sa ɓami caggal Tenngaade nde kaalɗen nde, seegeeji, walaa fof ko Fulɓe njogii hannde artiste en faa fotee seegeeji. Voilà. Fina tawaaji ka. Joomum ka holluma ni geɗe fina tawa. Eɓe njogii fodde kono ɓura 10 e leppi ɗi mbaawi fiyande yimɓe e mbaadi fina tawaaji. Tawana manooje jaate, mbaawi haalde on saha kuɗi, e mbaawi haalde heen leɗɗe, e mbaawi haalde heen beeli, e mbaawi haalde heen colli ɗi ko cirkata, ko ɗi kaalata, e mbaawi haalde heen sifa kooɗe, ɓe kaala heen geɗe keewɗe, ɗum ɗon yo pinal. Kono ɗuma to ka, wiide ka na nanndidina golle ɗeeɗa ka e pinal, ene yahda, kono ɗe mbaawaa heɓoyde on sa'a njeenaari woni daɗude. Mi yetti.